Assalamualaikum. Jadi seni dondo. Di wondo walitade ben himbe alhamdulillah rabbil alamin. Ko ba dum ko ma ko ma. Parce que ko no holi lando. yimbe buy seni kedo mi waddi kadi nani inde ko wondo e walitade be ko. Waaw. Jonno hare mi faala yo wallito la. On digi dabbi haronki bimbe kiki no finude dawa. Kono ha joni innal alhamdulillah rabbil alamin. Nyande be nyande ko tampere ndem burti. Allah wallima joni. Bay Allah hollindiri en. Allah wallima. Anani? Allah wallima inde nande. Min ko mamma samba. Amma samba ne. Inde biro ma. Non ko adama. Waaw. Waaw habala nan. Wow. Hida marde arkise mola naado. Arkise ma on. Hida mari dum arkise mola naado. Heba jawdi handi hibboye. Kono non. Mardo sadaka moyta. Nyanda no sawa wa yiddude mo. Min kan kala ko wala ndol lan fi jawdi harami do wakili la wadi pere mum kadi. He o sadaka do non. Sa itimo an e jawdi. Ko hanyande mayda. Mi do wakili mo kan mo koy. Ne. Ko sati o mi do wakili ko yombi o mi do wakili kadi. Sadaka on. Ko weta e bimbi law. Borto da do lekke maaw. Nam. Etta kafa. Lakko da ka kawela. Da fo do ferto da hore. Kan mo koy. Ay ko dum sumi wala ma min nyanda sa ma bay de sadaka. Ko dum don solution wo fu se ala e dum non kay sina. Ko dum do woni arkise ma on de min ko dum do mi yido si tawi non a wadi dum don ange jawdi ko hanyande mayda kono non sa wadali dum don mo ara ko ange tampere hanyande mayda Mi wakili ke karmo koy. waaw Mi wakili ke. waaw nan Joni fi ko ndaari don do kon ko jelu mi wawata wadugol dum non. dum don on jinnaji de ngol ta ko yer ko wadda Hara ino mbeydi tay ton dum non. waaw wallen to jinnaji din jabata mi Joni on jarama non. jarama Allah ko nyandu ko le nyam. nani a wada e doy nani wada sadaka on de On wada mo salaji. waaw kaduna do namo yiyata gado yobo juudu o janga Allah yafoytoma bakkatuji makko din sa juuli a jangi a wadi ko Allah yamiri kon ha alhamdulillah Allahu lando yafantoma way Allah no yurme enen tagado den duwa wadde ko Allahu lando yamiri en kon tagado no tuwa juulude o janga wada piiji moƴƴude o sela ko boni ko ata gaado jokku ko moƴƴi jokka ko moƴƴi sela ko boni Allah yafoytoma nyande a wawana hoore ma Allah yafoytoma gaado ko yo juulo janga nani juule torɗon Allah fulanɗon o yafanton bakkatuji moɗon ɗi mo beyo imma yaka juulirde juuloya kuturo suko ka on yeewi o juulu o janga Bartara
Ano,